yamde sappo e jeeɗiɗi filmaji capanɗe tati yoni Dakar, Conakry, kame Bamako. Oumar Mamadou Sow. E toɓɓe mawɗi kabruji kikiɗiɗi cukko hoorejo kalfinaɗo haɓugol kuliyankako ko suudu lamordo Amérique yillima Bamako lamorde Mali e ndeɗo yonteri. Rudolphe Atala wondude ambassadeur jo Amérique to Mali joddima larba hanki e jagorɗo Mali kalfinaɗo jokodiral e leydi janani kame nandu mum kalfinaɗo ndenago. Men jatto leydi Guinée alkamis hanki jonde cifodiral nanodiral gendiwal jaam kawral e bawral rendo waɗi to Conakry lamorde nde e miijo suudu wittoro ngam ɓamtare e ballal wallodiɓe wona PNUD ngal nanodiral ina nawri helifaɓe dawro ɓe diine kam eɓe aada ɓe. To Haïti ko ɓuri ujunnaji tati yimɓe mbara e ɗiɗo lebbi jeegom gadani e ndeɗo hitande ujune ɗiɗi e nogas e joyi ko ɗum holliti cimtol fedde gotago windere ONU yaltinigol e aljumare hande nde. ɓeɗo yimɓe fof maayi ko e basiji waɗa boniɓe ONU ana holli no ɗiɗo fitinaji goni e yarude e nder Haïti. Tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde daɗi duniyaru on calminama en kaali joni e gardini ndi cukko hoorejo Amérique kalfinaɗo haɓugol kuliyankako toon to suudu lamordo Amérique o yillima Bamako lamorde Mali e ndeɗo yontere. Rudolphe Atala wondude ambassadeur jo Amérique toon to Mali joddima alarba hanki e jagorɗo Mali kalfinaɗo jokodiral e leydi janani kame nando mum kalfinaɗo ndenago fandare nde ko gam hesɗotingol gollidal hakkude Amérique e Mali to banggue ndenago. Fatoumata Sy Sawane no wondi emen mi salminima. Salmitama Mamadou Marceau. Fatouma Sy ko kanɗen humpitade nguɗo jillu kono woniri Mamadou Oumar Sow ko andinde wonde may tumbodiral ngal ɓe waɗi alarba ɓe imminaɓe Amérique e hoheɓe Mali arti e toɓɓe ɗuɗuɗe yowitiɗe e ndenagu e deƴƴere Mali wondude e diwal Sahel ino jeeya e majje ɓeydugol cembe konu Mali e banggue kissal e ndenagu leydi di e tawnorgol mi wiyayno dental leyɗe AES e nder haɓugol kuliyankaku. Rudolphe Atala cukko hoorejo halfinaɗo haɓugol kuliyankaku ka suudu lamordu Amérique andini wonde leydi makko ndi no jogori Mali wano gollidiɗo maɓɓe e nder artirgol deƴƴere e ɓuttu e nder diwal Sahel. Imo yeli gollidude e ardiɓe Mali e ardiɓe leyɗe heddiɗe dental AES. Imo ɓeydi hollude wondema alhaali kuliyankaku no ɓeydi sanne e kadi Mali no weeɓitani jaggu immorɗi e ɓe kuliyankoɓe ko faati e gollidal hakkunde Mali e Russie. O imminaɗo Amérique holli wondema ko Mali andi kala mo o yiɗi gollidude e mum kono Amérique no dari tambiti wallito no dari tambitade wallito mi wiyayno Mali siɓe yiɗi jokkodiral hakkundeji maɓɓe.